Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. Jam hiramon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on min bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe tawne ara heblande ɗum musidɗo mon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media. E ballal Allah en garti e ñalawma hannde o ngam kadi humnude aadi men so tawi ko waɗande on yewtere taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe alhamisa kala so oɗo saaha heedi. Ɗum noon e hannde o kadi en garti ngam tarde kadi deftere meɗen taw ko deftere nde noddirten inde aadi subbo e gundo taw jogorɗen jokkirde koye hello capanɗe jeetati e tonggode 4 3 1 3 titode mum inde panorɗe. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kamme calsalte mum bisimilla mon e kettogol. Gollal Media. Inde fanorde heewi rokkede ko gila ñalawma ɓiɗɗo jibinaɗo o innete nde wonno hay mana nden inde ine jotodira ma woni koye sahande ɓiɗɗo o jibinande walla ɗo jibinaɗo walla no o jibinira walla no tawri hono jeñu woni geñu yummiraɗo makko so e ngu woodi kay ko gonga noon kadi ine heewi e majje gabbitintede no baccoje ni waccore noon e firo yañgo ko inde nde jomum rokkaka ñande innetende inde nde hirsanaka jawdi. Inde fanorde ko inde nde ɓiɗɗo o rokkate beele fananade mo faddinde mo e gueɗe telbinoje gurdam bawɗe nuskude mo ko wayno rafi basal faaɗende worɗende dabare mayde e ko nandi hen. Gollal fanade e oɗo sifa ina ɓatti faddinde inde naforde wona inde faddinde faddinorde beele tororade nde geno faddoto kala tanaji ma hulhuli jottoraɗi ina mbawi heɓtade ɓiɗɗo o. Etoɗen hollidde ɗo hunde e inde panorɗe kam e ko fotata wonde firoji mum teskoɗen noon hono no mbiruɗen downi wonno inde naforde nde heɓorto ina eɗin sifaji kewɗi. Gollal Media. Tongode 4 3 1 3 1 titode mum yumma darortake. Ɗum firi ko waɗata tuma yumma ina daña deedi deggodirɗi limtindi ina bonire walla so ɓiɗɗo o jibinama tawa e hewani wurde ko juuti e kan bayka ina hasi so ɓiɗɗo o jibinama hen rendo ngo tawa ina jogini ɗum inde keeriɗe baɗeno jinde ala jiɗɗo ñaande. To bange fanditare ɗe inde kala goɗɗodirani walla ko gotum sibo ko wiya jinde ma ko innira ko nafoore mum heewani haa ko ina wedduye e jinde ina hasi tawata ko sohlaji pawaka e mum no feewi ndeke hay so wiyama ala jiɗɗo ne ina gasa wona mana o goto ko hono noon ko ñaaɗine koko rentete wonɗon jooɗo geddaɗo ɗe inde kala ina desa firde miijo woto jibinagel ngel hoto maayi yo jooɗo ɗon ko juuti yo ñaw geddu mayde gedda ko juuti teskoɗen noon gollal coɗotongal e geddaɗo ko geddude woni wakkitade hunde nde fonno wadde walla jottore ndonde
ma wadde wasa waɗede taw fawa koye mettere e jertango e konandi hen. Ine wawi non tinane ɗum walla wasa. Inde goɗɗe kadi ene ngodi dendade ngol ɗaɗol ko wayno gedda, geddel, geddu. Joɗɗo taw wona joɗo kadi koye inde gadanteje ɗe jeeya, kono wona e nduɗo saldo jeeya. Joɗɗo ko moƴƴo mbadi, moƴƴo ngari. Awdi ɓooyi wuuri woni guurowo guuro, manjiya, dono. Ɗe inde kala en paamiɗe ngari ko hollidde miijo kunjugol mum e ko daña ko nde wurata ko juuti. Wona awdi yeña, garɗo fof yiya ɓiɗɗo o wona dono rontina. Sikki ala ko hono noon jinnaɓe dokkirtino mbaɗe hono ni. Ɓooyi ko yo ɓingel ngel ɓooyi wurdi, guurowo o, guuro o e wuuri o fof ko yo ngel wurtan. Manjiya kam haali hoore mum hono ɗeɗe indeni ko yo ngel wuur mbele ngel yiye. Teskinen kadi yoga eɓe namdiɗen kolliti en ko inde kuro e wuuri ma guuro ko gotum. Kolal Media. Tongode nayi tati go tati ɗiɗi titode yumma leeli dañje. Sikkaka lelɗo jengi jenguti ɗe inde kala ina kollita mana panditaɗo o ko wonde ɓiɗɗo dañaɗo o arani nde o tijjenode o leeli dañede o ɗamtindinoma ha o natti jottorede o woni mo sikkaka lelɗo neɓɗo jibinede. Tesko inɗe jeeyaɗe e nduɗo saldu ina joni no feewi ɗe gasdataɗo ete en gandidade, ko nonne kadi firoji majje ina yaaji. Eɗen jakori kadi inɗe baɗe no hono ɗeɗo garoje koye panorɗe ɗe jeeya: hoccu, sooro, nduñu, ndondi, moɗi sondo, ɗaɗi, ñaaɗa, ñaande, selli, karɗo, sabbe, soya, fadda, luuti, jali, ala inde, mooliɗo, bekkudi, wilde, bilel, moolo, geɗal, ñakkere, nibba, ɓeydari, woppa, wande, lungel, funti e ko nandi hen. E lelgo tan ina gasa inɗe ɗe jona facciro koye mumen nde wonno kanje kala kode pulfule ɗe luggiɗani. So woodi ko foti namnade fulkito seeɗa mataw ko inde baɗe no sooro, nduñu. Sooro gollal ngal ko soorade, eɗen nana soorade e ladde, soorade e wuro. Ndeke won biyaɗo sooro wiya ko yo sooro e gurdam e aduna layodira e mayde yo o wuur. Nduñu gollal ngal ko dunje, jonje, duñaɗo ko joñaɗo, jejjitaɗo e tanaji gurdam. Ina wiya nduñu ko waccorde Ibrahima ma en gartoy hen yeeso so Allah jaɓi. Woppa ko hono non ko goppaɗo e gurdam. Tesko pular futatoro ina fannoro yo Allah duncu wororde. Eɗen nana kadi e haala yo Allah duncu wororde. So tawi alkulalta ko mande pirlitorgel gollal ngal ina wawi gasde miijo ngo wona yo Allah duñ kadi laawol gongol wororde fandinde nde. Ko wona ɗum gollal duncude ɓolal ina fira ɓeydude doccotte walla kadi ɓeydude jappilde ɗe e duɗal ngal beela sembinde jeygol ngol. So tawi ko hono ni ɓurata yaadude e panogol ngol ko duncude wona duncude, sabu duncude wororde ko ɓeydude sembe mum. Ɗum kam ina hawni. ɓuri famnade koyo o duuño yimɓe joño tanaji geɗe mumen, ndeke ko hutorade duunje nde foti ɓurde yaadude e mana miijo ngo.
Golal Media. Tongode nayi tati go nayi inde malnorde. Malnorade inde ko ɗum wawi wonde fof neɗɗo nokku ko rokkirde inde mum ɓiɗɗo walla hunde wawde wonde fof. Tawa fanditare mum ko duworade ma barkinorade ko jeynden inde ko heewi e ko barkinorte ko ina hen yimɓe ɗum woni innirde neɗɗo gandiraɗo moƴƴere teddungal gandal barke e ko nandi hen. Ina hen nelaɓe annabaɓe seremɓe jambareɓe e ko nandi hen. Ina hen malaikaji jibrilu jibi jiberi mikailu woni mika ko ɗe ɗiɗi tan e inde malaikaji ɗe ganduɗen goni guinnirteɗe. Ina hen leɗɗe fulɓe ene innira koye mumen hay leɗɗe yeru koyli kelli jammel. Ina hen kadi nokkuji koɗorɗe makka madina jama jeeri beeli sincan bolol boli. Ina hen kadi ñalɗi tumaji ɓuri hewde innirede ko aljuma altine alarba alkamisa aset taske korka julde haran mawlud badara woni badru ndungu ceeɗu. Ina hen kadi sifaji gonka hono moƴƴo bela jam koye nder nde ɗo lowre gartoyten e inde lollirɗe inde deftere. Kono ko adi ko fulɓe ina tungno e nden deftere haaletende tawde woni ko nde faggitande ina moƴƴi ganden holi inde ɗeɓe malnortono. Ko ɗon woni ɗo mbiɗen inde malnorde gadanteje hono asliyankoje. Golal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, sikki ala koɗo kanaten windande nde taw koye hello caɓanɗe 75 e nder deftere men inde aadi subbo e gundo. ɗum noon sikki ala en dokkodira ɗo aadi ma en gartoy yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi gam kadi jokkude taro meɗen e nder ndeɗo deftere. ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, kamme calsalte mum koɗo min baynorto on ha alhamisa paɗo so hawre welede Allah. kirene jam. Golal Media. nde windiyankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha.